bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrede Pin TV en calmini bandiraɓe kala e kuuɓal noon kadi en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he kala e kuuɓal en garti e émission men gande ɓaleɓe walla mbiye gande mamiraɓe men ɓe ganduɗa ɓe tawe mamiraɓe mumen woni gande fina tawa ndenni oɗo ni o rewino ɗo nde o rewide ɗo kadi koye fayidagal manggal o rewi ɗo o refti ɗo wadde o arti tan koye galle makko on biyeteɗo mo ganduɗa ko Gando Diallo koɗɗo toon ɗo Mbour saaha fo yimɓe nodda en mbi en onon kam hoɗo Gando Diallo hoɗo Gando Diallo mataw Gando Diallo ene gasa wonde mo andin en holto wonno ɗum noon haade nden en dokkat mbo o salmodira yeɓoɓe ayaw habrede Pin TV kono kadi ko yeɓoɓe émission men gande fina tawa walla ɓe mbi ɗum gande ɓaleɓe assalamu aleykum ceerno Gando aleykum salam ceerno Bamodi mi salmini mi juurima mi ñaguima yaafuya kadi salmini yeeɓiyankoɓe Pin TV foof wonɓe e nder leydi wonɓe caggal leydi ñaago yaafuya eyyi assalamu aleykum ɗum noon a wayrino ɗo seeɗa ko holton gonnoɗa wallahi ceerno Bamodi mi nanɗo tan mataw ko golle keewi tan haajuji kadi keewi eyyi kono kam wallahi mi nanɗo mi nan tan kam ma Ngeeko jooɗi aɗani campement Ngeeko eyyi way kono hande ne tampini yimɓe so tawi oɗo saaha heedi sukaɓe yanoɓe ɗo banggue école aji e foof e ɗum no oɗo saaha mbeɗa andi mataw ina ɓuurma tampinde ha hatma yaltu eyyi wallahi rafiji kam no keewi rafiji seytane ɗi no keewi rafi ɓaleɓe no keewi rafi jinnaji no keewi donc waktu foof a yiyat kadi sukaɓe rewɓe ne jogo probléme rab woni probléme jinneji eyyi donc woɓɓe ne haɗum ɓesnude woɓɓe ne haɗum heɓde joom galle woɓɓe no hayno woɓɓe hen kadi yanat eyyi ɗum foof rabuɗi kam tampini yimɓe joni no fewiri kono inchallah kala mo arɗo galle ma feere heeɓa hen inchallah no yaadi hen gono école on yana o kabaru majjum on aɗa eyyi so woni ko o janowo doga comme o hula tan o doga o yaaha o daggat tan o yaha o yalto eyyi voilà fay woyndu e woyndu walla ladde walla ko way noon eyyi on so ari galle tan walla somin kaali tan leɗɗo makko ma heeɓa sallah jaaɓi inchallah numéro téléphone eyyi numéro aji ko 77 77 837 837 34 34 73 73 walla 78 walla 78 368 368 19 33 19 33 ɗum noon ko fewte kadi ne ɓe ganduɗa koko gonde seyɗani hana kuma kaɓɓani walla mbiyen ko hangaɓe ne kuma kaɓɓa eyyi ɗum noon kam banggal seytane o banggal ɓaleɓe o banggal jinneji ɗum ɗon foof leɗɗe mum no galle on heeɓo galle eyyi so neɗɗo heeɓi haaju bawi noon walla woni rafi ba noon tampinimo so ari galle tan si Allah no yaadi en ma leɗɗe iw inchallah ma rafe iw inchallah eyyi joni jaɓanten ko banggue place mum waɗi seyɗani oɗo place mum koko waɗi seyɗani ha ina wawi taw yeeyata walla so jamma ari so tawi o woni ɗon waɗata ko hulɓin ɗum e goɗɗum kabaru majjum eyyi ari kay nokkuji ha joni nokkuji goɗɗi taw ne waɗi taw jinne ɗon taw ko hoɗande jinne ina wonde galle ina wonde entreprise ina wonde place ina wonde kadi sababu mum kadi ko dabare kadi no wawi wadde ɗum neɗɗo nokku mum dabre ayi nokku o dabre joni wasa yaade walla waɗa caɗele waɗa wontana joomum rafiji wontana joomum maydeli kewɗi walla cuume kewɗe nokku ɗi suuma donc ɗum foof no wawi wadde woni sababu muɗum eyyi kono noon si joomum ari galle kam kono kalnirmami ni leɗɗe mum si dartama tan ma heeɓa ko inchallah gonduɗa e dabre won wiɓemi ɗo min dabre ɗe gondunomi ɗe ne jettimi ɗe Gando Diallo way kono jibinanomi ni tan noon batumi batti tan gonduɗa e dabre ha wiya ya Mali ya to ndek campement ko fof aɗani ɗon eyyi no woodi kam looɗe ne lotto min jogui looɗe muɗum lawol gotol londe lotte londe basa sa lutima lawol gotol dabre hay soko hen jibdinɗa o iwat lawol gotol peto lotte dabare ko wawi wonde fof woni dabare neɗɗo dabare debbo dabare gorko dabare seytane dabare jinne dabare suhuña walla hendu tan ndu kawrɗa ni tundu tan walla dabare mo jaɓɓuɗa sa lonima lotte basan lawol gotol dabare kala ko wonno en iwi ha laaɓi ceer ko dabare wonno dabare natti wonde eyyi debbo donkude dañde ɓesgu donkude jibin aɗa golla ɗum eyyi si woni debbo no ɓesnanno reedu ndu darima eyyi on ɗon no dartane leɗɗe mum no woodi sababu so dartama ha anda ko woni sababu muɗum leɗɗe mum heɓoto si wontine kadi joomum resama kono ronki ɓesnude awa si woni ko rafi Allah e nar muɗum e darta leɗɗe muɗum si woni kadi ko seytane waɗi walla ko suguña walla ko jinne waɗi ɗum kadi leɗɗe mum darta walla so woni ko poɗodiral par ce que minen fof nder debbo haɓɓe hen walla gorko o haɓɓe hen pour ɓesgu wasa yaltude hen eyyo ɗum kadi leɗɗe mum so neɗɗo addaninoma haaju debbo
tubak e gorko ɓaleejo ina poti yi ha ɓooyi debbo tubako yiɗi yaltude dewgal ngal kono noon ko sababude intérêt mum nacci ɗon wat gorko o yiɗi ko jooɗaade wondude debbo o beela ɗum ne aɗa wawi tan eyyi neɗɗo kam diwani neɗɗo min ko noon tan kaldiram yimɓe ñande fof par ce que enen fof yimɓe ɗen koye nene hawa tan e baba adama neɗɗo diwani neɗɗo quoi eyo neɗɗo somo wona hendu fof ko jeygol mo wona jeygol fof ko leydi mo wona leydi fof kadi ko ndiyam donc neɗɗo wawide ɗin élément ji ɗon donc woni tan neɗɗo wayate ɗum noon tan donc neɗɗo ronketake nanguede eyo si woni neɗɗo dewgal mum welani walla omo darta e dewgal mum fo wondira e debbo walla fo wondira e gorko muɗum eyo ɗum so ari tan si woni omo péri pour ɗum ɗon si gollama foti golliren ni si Allah no yaadi hen tan ma haaju makko o few so Allah jaaɓi fowɗodiral to banggue laamu jiɗɗo laamo hande kañum woni haaju mum tan ko yidde laamade wawi taw ko direction no wawi taw ko laamade tan wonde premier ministre e ko way noon eyyi somo péri de somo perani ɗum kay so ar tan wallahi min kaɓete ɗum noon ko haari noon par ce que andi golle mum famɗani laamu ko haare de laamu ko haare de minen min mbiyata haare tan ko ni walla ko haare laamu ko haare de goto fof tan yaha to hooli ni haare ni walla haare tiɓi tan a ubbitat eyyi a ubbitat a fiɓat a windat a lootat a rufat voilà yeru joni comme joni gonnoɗo directeur walla naggam ina añi iwde kañum dal yiiɗa tan yiiɗa immaɗo ɗon eyyo ɗum foof no hanno jooɗani tigui tigui noon jomum sino prix pour ɗum kay taw andi golle noon wona taw wona golle on wona golle won hoccinda kon quoi wona golle tokosida eyyi wona eyyo taw kadi golle andi golle tigui tigui no woodi comme ɗo joni ara joni par exemple a yiiɗa golle poɗɗe mbawi noon taw an mbaɗa ko neɗɗo ko uñaji walla uñere wotere taw golle hay alhaali poɗɗo yaade golle ɗe tan ina ɓuuri uñaji capanɗe walla capan jeegom eyyi sodde guila e bey muɗum e nayyi muɗum e guertoɗe muɗum e goroje muɗum e matériel ɗi cottaɗi ɗi a wawa haalde haala muɗum golle dabare famɗani woni wiyoɓe golle ɓe jaafoy konngol ngol Allah jaaɓi jaɓani wonat tan no andi gandal kam ɗum ɗon kam mi sikkima taw gandal ko Allah jeeygal Allah tawi gandal ngal waɗi ngal e bani adama so woni o jaɓata ngal o tagata ngal te Allah kadi yeddata hoore muɗum ko Allah wi sa waɗi ɗum ɗo ko ɗum ɗo heɓata hen donc noon ko neɗɗo gollowo ko on tan yarata e niveau muɗum to haɗɗo on tan wawi hadde quoi si woni ɗo joni an arema wonde hoore musande misal ko ganduɗa ko tan mbawɗa yarde an ɗo joni neɗɗo yaha hôpital taw wonde hoore musande ɓokkama ɓiyma sa yari parastamol samarat mais taw hoore nde ne wawi no ɓuuri niveau parastamol donc il faut mbaɗɗa bouteille mbaɗɗa opération ji gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe andi ɗo joni bouteille wonɗe e nder hoore ɗum parastamol safrata ɗum eyo golle ko noon ɓurti quoi neɗɗo fof to haaɗe gandal tan ko ɗon mbawa tan mbawɗa yarde quoi kono kam ɗum ɗon nder toon quoi ko golle goɗɗe jiɗɗum noon garten koye neɗɗo jiɗɗo dañde kayitaji gonɗo ɗo e Sénégal walla gonɗo caggal Sénégal eyyi an ɗo joni neɗɗo on ɗanno caggal leydi donc yaha caggal leydi ko heɓgol kayitaji heɓgol joynoma toon jaha noon après caggal ma heewa caɗele heewa dabareji heewa kaɓɓi heewa añɗuɓe keewa donc kala ko immanɗa weeɓata si woni noon ko dabar woni sababu muɗum kadi sen dartema e gandu itten ɗum ɗon si woni ko soño sawma darto guitten ɗum ɗon siko jinne kadi darto guitten ɗum ɗon kadi ne par ce que banama fof arsike muɗum eyyi yo après noon sa waɗi ko mbatta ko tan Allah ma weeɓinde gueɗɗe kayitaji ɗi weeɓa jawdi ndi weeɓa arsike o weeɓa eyyo banggue rek gorago ɗum ɗon no heewi façon ngaji tampini hande ɓe mbiya minen ko hen min jibidina ɓe mbiya minen koko hepti amen hole majjidi sawrata rafi gorawo kay par ce que woni ko insuffisance d' sperme woni maniw pamɗuɗo walla maniw mo cellani walla wonno e gorago mon gorago ngu yeehi ha wittima niveau goɗɗo gorago ngu tampi walla rafi goɗɗo e nder ɓandu rafi ngu usta gorago ngu ayi walla goɗɗo ko kaɓɓol wondi hoore muɗum o fof indira debbo walla o memi debbo mo fota memde gorago ngu maaya donc ko wawi wonde hen foof walla woɓɓe kadi wondi e éjaculation précoce yawata yiide hoore muɗum si rende e debbo ɗum ɗon foof leɗɗe mum no woodi yata arta kay ala hay jeddi ka waɗat jiya ala yata arta jawɗo yiide hoore mum wonduɗe mani mum famɗi o jawɗi e hoore mum o mo hutiɗo gorago muɗum eyyi ɗum ɗon foof kay walla wawi wonde hen foof ɗum kam sa riggal tan heɓa leɗɗe muɗum woddoɓe koyɗe muusoje walla koye muusoje koyɗe muusoje taw koyɗe ne ɓuuta loowa hendu ɓandu ɓuuta ni walla rendu yoora kon jomum yata hurgo duuɓi lebbi balɗe wonde constipation muus walla wonde ballonnement muusɗo walla koyɗe ɓuuta nangga ƴeeɗe ɗum ɗo ni walla jomum fiiɗe korte walla jomum wonda e dabare e yo keesi muusanki hoore nde ɗum kam kala ko wonde fof jomum sa rigal tan ɓittanamo leɗɗe muɗum yata arta ni taw wala jam fa
mitnamo leɗɗe bange udditare yawdi walla mbiyen ɓayre yawdi eyyi ɓayreji nen toon kono andi kam ɓayre kam yaadi koye hunduko e gueɗe kewɗe eyyi ɓayreji nen toon façon ngaji ça dépend ko neɗɗo wawani ko tan a daara neɗɗo ɗo spirituellement holto haaɗi e batin quoi eyyi holto haaɗi par ce que kadi a wawi tede ɓayre o ka ɓiɗɗo jano leptamo caggal janggo e janggo après ɓayreji woɓɓe yimɓe wawana ɗum woɓɓe yimɓe mun woɓɓe e mun wawana ɗum quoi woɓɓe mun wawana ɗum jiɗɗo ñifde haala eyyi o ko jiɗɗo tan ñifde haala kay ko koye wawi wonde foof yafuɗon ko konngol hay siko waru hoore sayɗi kam mayat kam wontat bamolle tigi tigi jiɗɗo ñifde haala walla ko ganduɗa ina wone place dal ina jogui caɗele kewɗe caɗele ɗe ganduɗa ina ɓitta e place mo yi nanggude hunde ko mabɓe kamɓe foof ɓe yaltema ko haalaɓa car ɗum ɗon so ari galle wallahi somo susiriɗo hulani omo wawani haala ka kay ka wontat bamolle mbimami gorko mayɗo haalta mayɗo haalta gorko reedata hande oɗo saaha jafoɗon ndi hande oɗo saaha eɗen ndi laamu keso ari e nder laamu keso ngu kadi wonko jiiɗen ko ganduɗa yimɓeɓe nano goyoto ɓe nano jogui kulhuli kewɗi hol wasima e ɗum wallahi neɗɗo kay caɗele mbawɗa jogade banggal laamu foof uddude haala taw woni ka jogui caɗele an e laamu a yiiɗi haala ka maaya mes ka wonta ganale neɗɗo wawa wasde haltude hen ha laaɓa cer aɗa suusi a hulani Allah wiite wallahi sa ari galle sa woni aɗa wawani a haɓɓi dabareji ɗi a haɓɓi ko mbatta ko foof ceerno kan haala kay ka wonti maayi lamɗo ummi ha e leyɗele catiɗi men ɗo ari ha ɗo eyyi andi kam sa woni a gollat kam façon neɗɗo fof ara galle ma quoi sa woni a wona golɗe ɗo neɗɗo façon fof heɓade ma haaju quoi mais kam vraiment mbiɗa gulda e haldande Allah kam ɓay Allah yawantaki mbiɗa gulda e yimɓe laamu no feewi quoi noon caggal ɓen ɓe ganduɗa kadi ne ko ummotoɓe caggal leydi jokkodiral mataw ko fooɗodirde ɗo batte yidde laamade e ko way noon beela a yahat walla ɓe garat eyyi min kam ɓamodi min kam gollam kewde ni yimɓe ko téléphone tan min kaldata eyyi gati joni joɗɗiɗi kewani mais kam kala jiɗɗo arde gallam sa yiɗi a yiɗi ara gallam sa yiɗi kadi imminde kam yaade galle ma kadi eyyi si golɗen tollima noon tan mi yaha si wonno jari yaade tan mi yahat galle ma mi wawa toon alhaali way soko balɗe ɗiɗi balɗe tati si wonno jari si jaran kan noon fof no waɗede nokku o tan par ce que woni gueɗe gawɗe e guure mawɗe a wawa wadde golle goɗɗe e guure mawɗe ɗe donc guure mawɗe a wawa wadde ko heewi a heɓata to gubba gueɗe goɗɗe ɗe a heɓata to gollita gueɗe goɗɗe par ce que no heewi jama no heewi yimɓe waɗi minen men koye to ladde to minen mi yeyata daari gueeko to gommi ɗo ni koye nder sera gommi eyyi ko sera gommi quoi par ce que gueɗe hewɗe a waɗɗumen nder yimɓe quoi taweɗɗa tan koɗo campement Ngeeko walla eyyi min ko ɗon tan mi jooɗi min nokkumi yahani siftoran min numéro mo min kam campement Ngeeko tan sa ari ha campement Ngeeko station Shell woni yaltirɗo wuuro ngo woni faye Mbour sa wettima ɗon tan sa noddi kam e 77 837 34 73 walla 78 368 19 33 sa noddi kam tan ko ɗon tan mi aranma walla sukaɓeɓe goto hen jahanma to station ɗon wona e nder wuuro ngo hoore mum no gommi noon ko yaltirde wuuro ngo eyyi wata goɗɗo arto yiya ha kaaki ɗi tan hankkadi sikka ɗo ko ladde andi mawɗo debbo goto miɗa arde galta yi haaki ɗi tan on koye ladde nde gonɗa ayi voilà ko toon gollami toon mi jogui toon mi soodi nokku tan toon mi woniri quoi ladde tan gonɗa eyyi wona nder ladde hoore mum ni kono kam no woɗɗi yimɓe seeɗa quoi kala jiɗɗo arde ɗon tawa eyyi ɓuuri hewde sutura kadi quoi ɓuuri kono hotgol hakkude yimɓe ni tan naata yalta taw no hamni seeɗa ha hande en ɗumninata hande ɓe wadde ɓen ɓe ganduɗa ko anndi iwde e place uji mumen ina tampino wona laamɗo walla wona goɗɗum ɗum kam koko laaɓi joguiɗa hen wallahi wona cahan ɗum kam so neɗɗo ari ɗum tan hokkamo ɗum ñifgol haala kay wargol ɗum ɗon looɗe mum no woodi ɗum kay so neɗɗo prix pour ɗum ɗon haala no way fo aɗa ñifa ɗum ha wallahi hay siko waru hoore a ñifata ha majji barke nena bamodi mayɗo haalta gorko reedata hayre ɓuutata hande mo ganduɗa ina añi jolde auto accident ji ne keewi waɗa accident anti accident ji foof ɗum fof leɗɗe mum no woni eyyi taw sa heeɓi ɗum kay anda auto hay sono moñño an a moññata ala est ce que mo jogorno moññade ni kay est ce que mo moñño kadi ni ɗum leɗɗe mum no woodi ko laaɓi cer an wallahi ɗo wona caaka ani mbiɗe famɗi seeɗa noon duuɓi ɗi no manki woɗɗude seeɗa kono hakkika tan laaɓi cer mi gollirani andi mi wawa ɗum mino
waɗoɓe suuɗor caggal leydi ino doga mbimiɗen nani ni wayno waɗoɓe comme fraude mi ɗesi hen arde seeɗa woodi mbiɗo ko tampere nde ne heewi hen seeɗa mataw ko idde tampinde ina woodi ñawdere ko heɓata tawni ka baɗowo fraude andi ɓe min ko tele gonɗen ñawdere goɗɗe keɓata ene fulɓe ɗe gandi ɗum wallahi jogui hen talkel togosil tan na ko heewi de talkel woyi talki mum noon woodi goto watte koye poos tan an kappatmo ni rek sar ɗon hunde ko foof wonta kono mayɓe ni goto ko a gatanmo a gati talkurdu a gata taw a gati talkurdu ni wonɓe ɗon fof ɗanɗo kono ɗum fof a so haalɗum e téléji ɗi par exemple après yimɓe hutortoma après waɗa hen bone quoi niɓɓinirki en tundara men ayi ɗum fof a so haalɗum e téléji par ce après sabu ma dañi hande jalluɓe hani eyyi babaɓe ne yiɗɗi en gueɗe baɗe noon quoi donc ayi a sosa haalɗum e téléji mbatta hen suudade ɗum waɗa golle aw kamɓe niɓɓinirki joni joomum yaha waɗa hen gueɗe babaɓe ɗum waɗa so haalɗum ko fewti alhaali mbaɗa andi ko fewti alhaali hande joldi nde ɗum nini ko fewti alhaali jiɗɗo dañde visa eyyi so ari kam sen daari sababu en gandi ko woni sababu tigui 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 par ce que andi immano hunde taw go'o mataw arsque makko ala hen walla tamo wonde dabareji walla wonde kaɓɓi walla wonde ɓaleɓe tampinimo donc ɗum no fof sa il faut ganda hoore kuɗol ngol honda ko woni ƴiyangal ko woni sababu o hoore muɗum sa andi ɗum sa itti tan après ko golɗe weeɓat ko ɗo ponnoɗen adorade ma taw hade men gaynu tan ƴewgal hole ƴewle ɗe mbatta ɓe mbi ndiyam ɓe mbi kurus ɓe mbi nangue min mi timirta kurus mi timirta ko ndiyam timirta ko ramli timirta ko ceede timirta ko kaaƴe wiyete vraiment ça min komi vraiment ça a comptat vraiment ça comptat ten no pour ya gorko timiro vraiment ça weeɓani ko bambarankoɓe haalta vraiment ça hande ka an tan waɗat ɗum ɗo e leydi non mi yiyan ɗum no sénégal ɗo vraiment ça ɗo waɗa timiro kaaƴe ɗo vraiment ça ɗum min komi joom vraiment ça komi joom ngoo bambarankoɓe haalta vraiment ça koɓe haalta ngoo ɗum pour ya e nder mali ya gorko timo ɗum weeɓani fof joni ko ramli watta ramli fof ko waɗoɓe ramli woɓɓe ko kurusaji woɓɓe ko ceede woɓɓe ko min kam ceede kam ɗum kam taw ɓe galle he tan fof timat galle o mawɓe suka fof timat ceede sa timini nettana yiyat aha mi heɓani wofde timgal surtout noon to jikaran kam gon heɓani wofde timgal neɗɗo arima joni min ko ɗum jimmi a darnamo sino moƴƴi haalnama sino boni haalnama ɗon e ɗon a namdoto haalo ɗum ɗon andi min kam affaire aji ɗiɗo mi forani mum no fewiri affaire aji wirduji en ɗum ɗoji ɗi mi forani hen no fewiri ɗum mi anda ɗum no fewiri ɗi wutteji ina mbaɗi sirlude eyyi no woodi hen naturel no woodi hen simple ni tan so tan watto ayi no woodi so tan watto quoi mais min minen kam ɗimen defat ɗi quoi somi arimi yidde mbaɗnami yi waɗanma ñogal timgal lo talki ɗi kañum e talki ɗi e ko mbaɗi yiɗɗum min aw kakam maccumi ɗiɗo astahfirullah eyyi ɗum kam sa yi talki muɗum ɗo wutte mum timmuɗo wonde kufuna muɗum sa ari galle mi okkatemo laaɓi nattama fetel nattama gorko wawatama dabare wawatama korte wawatama sukuña wawatama jinne wawatama hunduko wawatama ɗum ko ɗi wutteji pewɗa eyyi somi gollanima wutte o tigui tigui mi gollimi lootimo ubbima komi ubbatamo ko fof o hawjantake noon ha o timma wima nda haɓɓama talki ɗi foof mi haɓɓama kufne o mi halduma daaɗi ɗo wattorte e daaɗi ɗe o ɓortorte fof mi jangguimma ɗum ceerno ñande fof ɓornoɗa ɗum walla ala ko haaju tan holon en min ala min ko ni tan mbami mi hewata ɗum ɗo ni min ko ni tan min ay talki mi hewa wattade kono wutte jogorɗa e fewnande waɗat eyyi o waɗat talki o waɗat talki eyyi o waɗat talki hay soko talki waɗa kam talki vraiment waɗat talki ɗum noon en gardi hen ha ɗo holko en kalani kala ko jinnoɗa ala ɗon kam ko andi foof yewtere nde kam ɓayno faade mba haalde fof kono kam kala joguiɗo hen tan question namdal ngal famani walla gueɗe goɗɗe ɗe ɓurtomo kerol seeɗa donc so noddi kam tan inchallah mamin fammi men ko heewi quoi ɓay ko télé ko temps kadi wattu joguiɗen ne mbawa haalde foof andi haala si ɓurti tan no wawi adde jumre donc noon ha hande kadi e ñagoto yaafa tan e bandiraɓe defta e numéro ji kadi eyyi donc numéro aji ko 77 837 34 73 78 368 19 33 ɗi fof noon koɗi whatsapp eyyi donc noon hande ko yaagol par ce que ɗo no heewi seeɗa ɓe garoɓe ɗo donc eɗen ñagoɓe yaafuya donc wona hollirde kadi ko hollirde gandal mum wona hay batte mataw ko Allah hoddir tan minen men kawre télé ji kamɓe nen mamiraɓe nen ɓe kawrani télé ji donc ɗum tan wona hay batte noon wona hollirde hoore mum wona hay batte ko ñagari yaafoy tan ko arno ko sababu tan yo Allah accu sababu ya barke Allah Allah danden kata e kasara o kan judde balɗe yo abarka idan so nin ko albarka
ɗum noon ko woni reftu hen haban ko ni danse e danse o ni ko noon jaram albarka ɗum ko ay danse o adam ko ni danse o ɓiɗi ko e ɗum noon bandiraɓe yeɓannoɓe émission men gande ɓaleɓe oɗon gandi o ko Ganda Diallo mo campement Guékhokh gandu kadi ne joɗɗo gandal mo ganduɗa ko duuɓi ɗi kewani kono noon o huɓtidini aduna sababu no wonde ko enen cohlatamo yo arɗo so ari ɗo kadi ko gandal ngal o jogui eɗen gandi to hotto sa yeehi toon a nawtat laamu to Allah ɗum noon waɗi ɗum ko gandal mawɗo ne jogo suka ne jogo ɗum noon wadde no wayni kadi hunde fof weli hebde koye cukagu ɗum noon toon to caggal to ko Abouba kono kadi en mbaɗiri bandiraɓe julmo wuuri yoɓe jarloɓe jaafo Allah rokka en tawtude ni sahaji kewɗi eɗen celli eɗen cellira rafiji ɗi jogui ɗen foof jogoɗen safroɓe ɗum noon Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé moon